Maabo. Naam, gorko ñeeñ. Yontaaɓe haalareeɓe hanki ɓe fof Seeku Maar en. Yontaaɓe haalareeɓe hanki ɓe Umrel Sawa Donden. Ronooɓe maɓɓe ne keddi haa hannde. So tawi won leliiɓe luliiɓe ne gañeeje, won dariiɓe dadiiɓe ne jullaaje. Nde tawnoo so tawi wonde en kaali haala Seeku Umar Kodda Adama Aysa Elimaan Siré Samba Dembaali Moutar Ɓutto Lataale joom hoore mawnde ɗo ronaaki mbandu. En kaali haala Abdoul Bohar Ari e Dundu Segal Aljanna Karim Sibaɓe Daabi e Dundu Tokoro Dundu kañum fiɗɗatnoo wudere wiya Allah tan cunde kure njalta. Wudere geelel. En kaali haala Mamma woni Daado Sow Daado Bunange Hoose Boɗo Mula taw. Bagi hariro haa joɗe leydi. Har ko ñirde kaŋŋe ne wara e nofre o moori jibbe kasa ngono potira kono hoore ɗo jambere boobo nde ɓaɗe junngo he. Seydi Ndiaye. So haɓi hodarde gil subaka haa hiira kala wayni kanko waawi. Omo jogii ndimaagu, ndimaagu ngu holno ngu wiyetee? CGG o. CGG o ɗum woni awluɓe ko jimata ko haa jooni jooni. So tawi manan ɗiɗo noon kanko woni jimanowo yooɓe, so yooɓe leeli o yuwa ɗumen. So ɓe leeli o yuwa, ɗum noon ko jaambaraagal. Omo fecci geɗe ɗiɗi, omo fecci ko jaambar, omo fecci kadi ko ñeeño, omo yodde e ñeeñaagu ne haandirta ni yalla. Ɓeen noon, ɓe kawruno koye piye tete pelle keftene arɗo yanatno arani barma buuɓe lombaɓe wumba kala moltiɗo e maɓɓe oɗo saaha ene haasi ha joni joomum wawa dadde. Jamanu Furele Picc. Kono noon e nder oɗo saaha mo gonɗen, ko jamanu kaalisaaji e kaalisaaji. Jamanu foye bi. E haqqe haqqilantagal. Ndeysaan. Wadde noon, so tawi ha joni yontaaɓe waaɓe ne maɓɓe ni ene tawe hannde e nder leñol ngol, so tawi ɓen kawrino e ko ɓe kawruno ko, mbaɗa. Aɗa anndi ɓe kaɓɓat dimaɗi ɓe njaada e maɓɓe. So ɓe tawno ɓe te ɓe jeeyeteno tigi rigi ha joni e tarik. Surtout noon DJ Dow jibinaaɓe leydi France, wonɓe toon to diaspora. États-Unis, jibinaaɓe nder diaspora manan jidorno ene mbawno haalde anglais peleta. Kala français oɗon peleta kono kala pulaar laaɓɗo cer ɓe mbi ko manan jidorno ngenndi ɓurta ko waade. Aɗa anndi min ko njiimi. Pulaagu woni ko yoolaade ga heen e nder Afrique. Kono noon suppitoyi ko toon to ngannduɗaa ma woni nder dundo ɗo. Diaspora. Pulaagu nana yoolo e Afrique kono suppitoyi ko toon to diaspora. Rewɓe yontaaɓe yonaaɓe koye mumen. Waawɓe haalde ɗemɗe niindiije goɗɗe e nder oɗon tuma. Kono mbi wonde cuɓoroo ko ɗemngal niiniwal ngal. So tawi joomum en njalti e nder TikTok aji njiyana mbaɗa cacci. Koto ne kaaƴaaɗe e comci gaaɓɗi. Ina ɓorno haa jooni ko nganndanɗaa hoore ma ɗum ɗo so tawi a yii ɗum tan, hakkille ma arata koye Fuuta Kumbo yummen. Nokku men ɗo katareɗen, nokkaneɗen, ɗo ngenndi ɓuri ngoowaani ndemaandi fuuli jiggaani. Ɗo mbiyeteɗen so no koote e koote waɗa no ɓakke ceenal koote doorumaji te hoore ƴiye. Ndeysaan. Moussa ko mbiɗa? So wiyaama yimɓe potol funtaama wala jam dañe kono yimɓe potta abadan. Wallahi ndeysaan. Ko kalɗa ɗo mi waɗa ɗon tembere nde won noon pulaagu o fof ne laaɓa ɗum noon so tawi tew fof wayno heñere laaɓi sohla. DJ Dou, jibineede ɓe toon, mawnude ɓe toon, han mbawno waɗde roulé de ara e gooto feltaɓe. Kono ɓe kaali oɗon pulaar laaɓa. Hannde ɓe lomti Hamma Dadda koye arde, morotanoɗo bala menaji, sancoro bala menaji, so are morrade bala menaji o ƴetta worɓe 100 o rokkira. So are sancirade bala menaji o ƴetta worɓe 100 o rokkira. Ɓe mbima Hamma